Assalamu alaikum warahmatullah. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɗɓe sehilaɓe, on calminama tedduɗe ɓurde ceniɗe gonduɗe needi e netade. Musidɓe am tedduɓe, eɗen gandi gonɗen koye lewru yaawa, eɗen jaɓani korka ko ɗum saabi cuɓiɗen nde deftere nde wiyete ko sawru, windi ɗum ko ceerno men Mouhamadou Diallo. Mouhamadou Diallo ko gorko mo jum jooɗiɗo leyɗele dentuɗe Amérique. Ko kanko windi nde deftere wiyetede sawru. Kayre noon ko deftere bande jimi kewɗe machallah, guila e diine ha e pulagu fo ina somi hen. Ko ɗum noon saabi gonɗen hande koye lewru yaawa, ɗum saabi cuuɓiɗen ɗeɗo windande wiyetede jaɓɓorde korka. Jaɓɓorde korka noon nde haalata ko fati e korka, beɗamaji e nemaji gondi e nder lewru ndu. Ɗum saabi hande enenne cuuɓiɗen addande bandiraɓe hande deftere sawru, taw ko yimre jaɓɓorde korka. Kanko ceerno men Mouhamadou Diallo o wi ko jaɓɓorde korka: koɗo jewnanoɗo nani ara, koɗo jiɗaɗo nani ara, koɗo gañaɗo nani ara. Jiɗaɗo wonande kala sagata, gañaɗo wonande kala mo heega woynata. Holi gonɗo o koɗo mo fiyaka mum humpaka, mo garal mum majjaka, mo moƴƴere mum fayitaka. Ko on woni lewru korka, lewru yurmede, lewru yaafede. Lewru korka koye mayru seeɗineji tongate, koye mayru bakkatuji momtete, koye nder mayru gueɗe ɗoftete. E heyma musidɗo andu koɗo o yiɗa gamɗo, koɗo o yiɗa kuɗowo, yiɗa ƴettotoɗo, koɗo o yiɗa kaɓeteɗo, koɗo o yiɗa ñallowo ɗanade mo gollotako, koɗo yiɗa ñahowo, yiɗa toñowo, koɗo kadi yiɗa hayni gaƴiɗo jinnaɓe mum. Musidɗo am tedduɗo, andu kadi koɗo o ina jogui ko yiɗi. Omo yiɗi coftuɗo, omo yiɗi cakkotoɗo muddotoɗo, omo yiɗi ñallowo e jumaji taw deftere Allah ko jangguinowo, walla ni inde Allah noddowo. Korka a laatima e ɓernde am jiɗaɗo, e hakkille am tongaɗo, e ɗemgal am saaha e saaha kala jangtaɗo. Korka mi yiɗima gilli kattuɗi, gille am e ma ko labtuɗi. Baraji neɗɗo wawi hebde e ma, ko gane tan wawi ɗum ɓedde. Mo sali horde yo andu lutama moƴƴima ɗi kaytata. Guiɗo am ɓeɗe sabbi ma ne garata, gueno mi rewruma, mi tampat tan kono mi wona kaldowo ɓuurema. Julɗo andu korka ko koɗo ma, hitande kala ko lawol gotol o hoɗotoma, ko balɗe 29 walla 30 o fawoto e ma. Wadde tinno muñammo beele keeɓa baraji pandina. An julɗo koɗo tedduɗo ina ara e nokku ma. Yo Allah walle ha mbasa yewtude keeri koɗo ma. Mouhamadou Diallo gorko mo jum e sawtowol musidɗo mon guiɗo mon guiɗo pular fulfulde, gorko mo marde Tulool. En ñaguima Allah yo Allah hokku en tawede korkaji kewɗi gam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gonɗen koye lewru yaawa, eɗen jaɓani jaɓɓade lewru teddudu ndu, lewru yurmede, lewru ɓural, lewru yaafuya. Wadde yo Allah yaafu en ko adi nde mayaten gam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kayri wonɗo deftere sawru nde ceerno men Mouhamadou Diallo windi, ko wonde deftere wonde faydagal no fewi, hewnde jimi, hewnde juɓɓudi lowdi, wandi faydagal tigui rigui. Wadde musidɓe am tedduɓe, yo Allah hokku en tawede ko heewi gam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hokku en natirde e dow jaam, eɗen celli eɗen cellira. Hokku en kadi yaltirde e dow jaam gam barke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah jarama, on jarama.